bandiraɓe jaforon seeɗa sago Allah sago allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim sagal en mbi bisimillahi arrahmani irrahim wa salatu wa salamu ala asrafil mursalina walhamdulillahi rabbil alamina rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin kasitaji ɗi puɗɗama jonde nde jooɗike jonde yiɗi jonde jaam jonde sey e weltare l'an 2006 Boakary Hammadou Farana Boakary Hammadou Farana mbiɗa jooɗiɗo e miñam gorko almudo meɗen Issa Bambaɗo Ba ɗiɗo kasetiji l'an 2006 eɗen madina ɓuura galle Oumarou Abdoulaye mbiɗa nelta ɗiɗo kasetiji ɗi pullo o waali so kolon ngun pullo dokko jalowo hollu moƴƴo muñowo ñande naatude galle makko oone jamma gadana o jawdiri hirsa o yi Boakary ɓiye towoy hin bisimilla maɗa kam beeti peeta o hirsi ngaari tatiri o wi Boakary ɗum ko teddungal maɗa bisimilla ma an e wondiɓe maɗa fof o noddi kam faami jeeyi to mballito o holli kam bagara nayyi o hokki kam kolce ɗiɗi esñet o wi kam ɓir yar yaadude nagge nge ɓira aɗa wondi e gool o wi Boakary o wi pullo yawtata noddude bambaɗo nder baldi so wiya ɗum nda es nge nani e nge rewmi ngaari ngaari tatiri ndi ko hirade ma hiiri kiikiiɗe ujunaji ɗi ana becci ana dokke waali looti ɓanndu faalaaji ɗi Boakary Hammadou Farana a heɓan faatiya e coggu faatata gandal fulaaɓe ngal ana ɗo a heɓan komin tawri baabiraaɓe amin komin dokkete Boakary min lootide faalaɓa min dokkete jawdi koota haadi Issa Bambaɗo so jehin e jawdi fulaaɓe mbiɗa wondi e miñam gorko Ibra Demba Campana Bambaɗo mo bonnali aadi hakkude min e muɗum gila puɗɗuminade hen Sénégal miɗen gondi e Djiby miɗen gondi e Djiby Diallo o wi Boakary ɗum fuu e wadde dokkal watta jonde jotta ko so wona président comité rural ara Abdou Karim Diallo Abdou Karim fadata Abdou Karim hulata haɗata fiirta aadi Allah ñaagaki ñamlaki bonnuɓe ñangitaki nama kala ene ñaago taw Abdou Karim Diallo no ɗoya sadata jeeya pullo o sa yiɗe ɓe ɓiɓɓe fulɓe ɗiɗo hakkude Abdou Karim e waali so eɓe ñaaƴa hakkude caalihi e woynu ko suudu asanu ndu suudu baaba heɓa ko yara yettade sebre nde minen ñama kala ene ñaagoto miɗen ndeyimaɓe miɗen luuka
holliɗi ana paɗe Abdou Karimu e Waly Sow eɓe ñaaƴa mo jiiɗa e maɓɓe fof hoore mum ina turi e leydi batte hewde needi e neɗɗagal mum goto fof ana fasni goɗɗo o goto fof ana ñaaƴana goɗɗo o Bakary Amadou Farana min arti joni jam heɓama jawdi heɓama jaleɗe keɓama galle maɗa Waly Sow kolondi alhamdulillahi rabbil alamina gandal maɗa ngal nafi leɗɗe ɗe nafi so wona neɗɗo malaɗo yaata toon loota yaade so wona ɗum sa yeehi o wiyan haaji an wala e ma yayelaji ma wadde neɗɗo waɗande goɗɗo ñagunde Allah fa daña waɗani hoorema o wi min mi waɗani hoorem tafon so dañi tafa so goɗɗo dañi min mi yurmoto neɗɗo tan mi waɗan ɗum o woni baba ɓoyi Waly o woni bamum Sambayel Waly kanko woni baba Demba Waly o woni baba Demba Waly o woni Bateru an woni baba Modibo o woni Asatu Waly Waly an woni baba ñama kala ene ñagotoɓe an woni bamum Bomel Waly bamum Kumayel Waly bamum Jibayel Waly Waly Sow albarka Waly wattama e jamma wattama e ñalawma wattama e baraka min tawi toon ɓiɗɗo Sadia ɓuuri galle o ana weeli fulɓe rewɓe ana cacca maaroji aɗa carte muusuji e dawaɗi aɗa darta carte d'identité fa keɓara nata ƴakka jiye ɓiɗɗo jiɗinama ɓiɗɗo o indira Abdou Karimou Diallo min kawri e inde dokkal muɗum feere waɗa jam e jawdi a tawi ana jarte miɗen jara miɗen jala miɗen bela min gana bilaade jam tan woodi galle Waly Sow kolon ɗum jaaɗo fu tawan o pulla janjuɗo jalowo jandirowo moƴƴere yaaruɗo jam pulla Sow albarka Waly Sow kolon ɗum Waly wattama e jamma wattama e ñalawma wattama e kiikiiɗe wattama e bar min ne mbimi Isa Bambaɗo fada men waynodurde sa hooti mbiya maître Adama Balde ni de golle way Adama Balde ferata kulata haɗata firta kañumne hakkunam miɓe muɗum ñande andi muɗum nden yo ñande galle wira ɓe gaari yoyiri laamu Kolda fu ana hawri ministre Bekay Jokkoro jooɗi waddi 60 wi ɗum yo jurgal maɗa maître Adama Balde ñande muɗum nde ana heddo e haalede kono heddata koye wadde o wi kam Bakary Amadou Farana noddumoɓe ley suudu mbimomi madi maître Adama Balde teddugal waɗi de joni jama o sarondiri mbeɗa yiiɗi cottituɗa galle o maître woyi ko mbiɗa Bakary mbimi cottituɗa galle o wi ɓaske oy Bakary Amadou Farana mbiminam koko ɓuuri muusude e aduna koko ɓuuri welde mbimi ko ɓuuri welde aduna yaaru koli ɗi jam fami haalde e maître Adama Balde o wi holko ɓuuri welde aduna Bakary Amadou Farana mbimi ɓuuri welde e aduna ko yitte o wi holi gilli baroji mbimi mi anda o wi jiiɗa neɗɗo tawa neɗɗo o anda holno podirɗa yiide ɗum sa anda alqadara fodde no o foti yiɗirtema ni o wi ɗin ɗon gilli ana mbara Bakary ndentoɗa ɗin gilli anani min mi rokke hakkude suudu babam hakkude ɗiɗo babam nodda kam nder suudu mbiya kam Bakary sottita galle o yimɓe ngalaɗa e nder no yimɓe dokkumina an dokkumi Bakary min mi rokkali yimɓe ɓe Seydi Balde sa hooti mbiya miɗo jowtamo so kase tigi ɗi ñettiga Medina Gounass jande alqur'ana e janta gonɗo e hadisa ya Medina Gounass batiraji tallotoɗi e sagataɓe taɓotoɓe ƴeedaga pulla ba
ceerno Amadou Tidiane ɗi Mamadou Seydou Madina Gumnasi roni bamum gilla ana wuuri sa nani wiyama ronde bamum noon wona accude fa bamuɗum maya rondo tekke bamum yaada hen wona ɗum woni ronde bamum de wonde golle bamum pullo mo yeggitaka fayde wodere ceerno Amadou Tidiane mbiyameɗe jawɗum toon Jalalu Dini Ba en goni toon Baba Galle en goni toon Siraji Bappa en goni ibnu bayeɗe en toon woni madde gunna Sénégal toon Jakaria Ngari Fouta en goni somi hooti waali mi yahanta ceerno Bassirou Mountaga ɗaya tawi Umaral Fouti Talo Gueɗo Louga tuttaɗe makko ɗe gana totanos ceerno Bassirou kurus makko o kanko ne yahayre Ponder so ceerno famodirani Allah so nangi kurus o yaharde Ponder ceerno Bassirou Louga toon Cheikh Tall en goni toon Cheikh Oumar Ba en goni par ce que ceerno Umaru Diallo mo Madina Kora Umaru Abdoullahi Diallo jeewam jombaje makko nene galle Diallo ceerno Bassirou Tall o wi o waɗe jurgal waliyo Allah o waɗi hen ujunaji ɗiɗi waɗede debbo bonani waɗede gorko bonani ittede barkel muɗum wallahi nene gallo ceerno Bassirou nanan Cheikh Tall nanan mi yahan mi haalana ceerno Bassirou Mountaga ɗa say Kourmade Fouti o kaseti o mi yettinan nelangam yero atumani Demba Bocar no sammani kero Demba badda kuda Mamoudou Racine acca golle ɗi jara so ɗi kollanedi yero atumani haalde so jiifa wala kalis gotore lacciri ɓurɗu mo ala so ñamliga mo ala ñande ñamande yoɓete goto mabɓe maya o wala yoɓa o wawa yafade mo wala hana ñamlade mo ala ala e ala fota ñamnodirde maali so mi yaha mi haalmoyaɓe no mbaɗanɗa kam baydi Oumar Demana Mbour sukaɓe jokalɗo hulɗe gacce suyɗe gacce suddiɓe kuɗi gajalleji ñagude Allah Sirifi Makki Haydara bani Hashimi bani Qurayshi ana leli pari mi yettinan ɗum nelal ngal andi min seydiraɗam ɓe fuu e endi sirel en fugga jayi wala en Mamadou Seydou Elimane keeci Elimani Bousso toroɗo morotoɗo balaminaji joguiɗo bawɗe barkiɗo bakkilɗo baltiɗo bawo banduɗen babba ñama kala en e ñagotoɓe toroɗo mo jaɓata Bamba to yara koyɗe Mamadou Seydou Elimane albarka mi yahan mi haalnoyamo waali so honno gaɗanɗa kam keeci Bousso bel jikki o wi kam Bocar hitande fu garami hokkimo oto kodda Kumba korsuɗo Bocar koalaɗo Fouta Salifou Mamoudou Tafsirou Alpha Saydou mo ndendori Salifou hulata haɗata firtata aadi Allah ñaguitaki ñaagi e ñama kala ene ñagotoɓe Salifou Sawo mo ndendori ganguel Sékou Moussa ganguel Sékou Moussa Issa Bayiltin kasine ikira Ba Husseini Mamoudou noon o kaseti jahowo e aduna kala koy Seydi Ba ikira Ba Husseini Mamoudou albarka gilli albarka kaɓɓe ujunaji kalisi kanko andini kam ko wiyete rasiya o ikira Ba Husseini Mamoudou way Bocar nde lewru ma yo fu gueɗu maɗa ana e jawdi meɗen bari groupe am o ikira joni a yiman koye miɗen yetto Ousmane Diallo mo Coumba Ndaw alu kan de saɗa yiɗi mi juurma acca goɗɗo ɗum hala nini waali so ɓe fu nanan kasida Samba Camara en e Aldima Modi Diara en
jimantamo hoto mbaytenen joni dukanama seeɗa lisa hadde Ousmane Diallo kuma nawo kanko e gueren amino Samba Camara e Altima Madi Tara galle Seydi Ahmadi Boubacar Seydi Hammadou maa ko debbo mo bonnata aadi o somin jooɗike kaɓɓe kaalis ene gaddi ɓe kadi kam yaade yiilo yaade ñaagade kori e haajam kadi e biye fu ɓe mbiya Boubacar ara haalde Ousmane Diallo somin naati e pas zéro o minen payi koñakaari nokko furɗo policeɓe ɓe jurnimi so tawi ɗum mammo Oumar Sall annanan ɓeɓe mbiya patron pardon pas Samba Kulbali ana jooɗi ɗon kañum woni garage ñama kala ene ñagotoɓe e hoɓɓe fisabilillahi e ñagotoɓe e ñammotoɓe Samba donde hande o kaaɗo heeri ba famɗude hatta barke ko el togosel ji cellugel ngani ɓuuri ko almawngal ñawgal gaseti omi neldan mi kaaɗo heeri ba en e keɓa koɓe jewtira sabi kanko ne alhamdulillahi ba ɗi babaji mo yomraka ñamade suudu baba o kaaɗo heeri ba Samba man to silla ana jooɗi kuñakari yara sare ana wodani kam kaayi mi yettike dow galle jabanɗo Amadou yaata saye yaata kaari nde janno jaaruɗo jam jam jalowo jawɗo wadde moƴƴere jaɓirowo fi sabilillahi wa rasulihi janno ɓurɗo gacce cuuɗo ngacce cuɗɗitiɗo kuɗe cuddiɗo kuɗe gajalli ñaagu Allah du'aw yaata kaari nde yaata saye en ana keewi ka yaata kaari nde ɓe ngewaɗen haɗata firta aadi Allah ñaagaki ñangitaki ñangiɗi ñama kala ene ñaago toon Umaru Faraba Mbanjirgu ana ko wiyete guddi yetteteɓe ana keewi joni Issa mi yaada e tariki seeɗa Abdou Karim Diallo mi wino e kaseti meɗen oman won hen tariki nafowo jubbande mi manta hen mbiɓe fulɓe rabbil alamina Allah en yetti Allah so ɓiɗɗo jibinama holko ɓiɗɗo o waɗante taw no rasulu sallllahu alih w sallam waɗanno ande so ɓiɗɗo jibinama ñande o jibina arande nde wona ñande ɗimmere nde de ñande o jibina arande nde deftere Allah nde wiyen a nanggan ɓiɗɗo o banggue nowru makko ñamuru ga noddina hen woto mbiya Allahu akbar Allahu akbar
ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala al falah hayya ala al falah allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nawru ñamru ni ngatta noddinango nawru nangudu gurna hen woni mbiya allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salat hayya ala al falah qad qamati salat allahu akbar la ilaha illallah nanuru qad qamati salat watti ñamru ko noddinango nanuru ko wurnango sa yiini janga ayatal kursiyu tutta e hoore subawo janga inna anzalnahu laawol gootol tutta e yeeso subawo so tawi ɗum gorko yo allah yaafo en tutta ɗum e yeeso makko so tawi ɗum debbo yo allah yaafo en tutta ɗum e yeeso makko faa o lelo maayo so o gorko o zinata debbo janno kasi so tawi o debbo abada o zinata gorko janno kasi abada o watta zina kasi sa a waɗanimo ni ɗum ne mina haalana yimɓe ɓe fay so tawi aɗa naata avion walla saɗa jola oto sa a jooɗiki a nangi hoore maɗa nde a ɓami junngo maɗa ngo a fawi dow hoore ma junngo maɗa ñaamo a fawi dow hoore maɗa nde a janngi ayatal kursi laawol gootol a janngi ayatal kursi laawol gootol a tutti e hoore maɗa nde a janngi ayatal kursi laabi jeeɗiɗi a janngi inna anzalnahu laabi jeeɗiɗi a tuttuɓe yeeso maɗa o ñaltata suudu maɗa ɗo o ñaltata suudu maɗa ɗo a wi allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamhatin wa lahzatin wa darfatin yadrifu biha ahlu samawati wa ahlu lardi wa kullu shay'in huwa fi ilmika ka'in aw qad kana uqaddimu ilayka bayna yaday zalika kulli allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم أجنبي الله والقوة تتيا سمارة بكتي من جلسة قال مارا الذي وني من أما يتاء أشدن أما يتاء أوتو أما يتاء أفيون أما يتاء فانغار تاكم أنجم تاكم سأيهي أورتكم أبدا أما يتاء فتبي بدو يهالا لدي so neɗɗo sikkitike haalam ka walla yeddi haalam ka yaa ƴeewoy deftere alqur'ana nokku ɗo wiyete suratu baqara e ley tafsiru zahabi sa a uditiɗum a tawan min mi haalata haala bambaɗo ɗum laawa kalla ɗon min jawtino haalde haala ŋeñi min mi yawtino haalaji kilmasi tan wadde hen naajini saɗa sikkiti haalam ka ya uditoye deftere alqur'ana allah o nokku ɗo wiyete suratu baqara ɗo ayatal kursi woni ɗo les sarha o jaha ƴeewoya ɗum ƴeewa ko kalmi ko so tawi ko fenade allah woni ɗon muhammadum sallllahu alayhi wa sallam haali ɗum so tawi a jangi allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulla nafasin wa lammatin wa lahazatin wa darfatin yadrifu biha ahlu samawati wa ahlu lardi wa kullu shay'in huwa fi ilmika ka'in aw qad kana uqaddimu ilayka bayna yaday zalika kulli allahu la ilaha illa hu wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wa la yaquduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim amma yataha ngarta don sa a watta accident a samata e avion puccu fettotama hay hunde dañatama illa ngarta ɗo jannguɗa ɗum ɗo ɗum ko allah haali ko nelaɗo haali so neɗɗo yetti to keefeero wona ko kadi hamadou farna en kaɗum ɗum ko deftere allah so allah haali alqur'ana haali sa a yetti ka keefeero a so tawi ɓiɗɗo o jibinama abdou karim waali ɗaane waali soɗama mi wakkasiti mi watta hen so wona ko nafata tan ko
neɗɗo sikkiti hen fuu so ƴeewoyi deftere Allah nde tawan alhamdulillahi en jetti Allah tawan en kersay tawan en kappay tawan en nimsitay e golle Allah hande on paaman ko heewi mi haalanan on ko heewi seere mbeɗa cakki kam ni haaltu ɗum so waɗan ɗum yimɓe addiña o paaman hen ko heewi minen miɗen nganni so ɓiɗɗo jibbinama holko o heɓata so ɓiɗɗo jibbinama e holko jogori heɓoydemo so ɓiɗɗo jibbinama e holko jogori dañidemo jomum yaaha ƴeewoya deftere wiyetede Abou Mahtar al Kulkiyel walla defte kaaloje haalaji koode kewɗe hen jaa a tawan toon hoodere ana wiye Samsu Zaharata Ɓuɗaridu Amaru Mustari Suhal Mirrih sa a ƴeewoyi Fuluk a ƴeewoyan ɗenɗon defte ana toon so neɗɗo jibbinama hono ko wiyete neɗɗo jibbinama aljuma tan ko ala wona aljuma tan jibbinte so neɗɗo wela hoore de wona talata tan neɗɗo jibbinte kasi so metta hoore ala ko koode waɗi heure fuu dariɗo e nder addunia he heure fuu goɗɗo won hoodere woɗude kala hoodere hoɗude hen so ɓiɗɗo jibbinama e on heure so o wirdi e so wirday so woni artilami e so woni kefeero fuu ko Allah wi o wona ko o wona ɗum tan ƴeew ɗen ɗum koori ɗon mi suusa haalde ɗum so wona mi yaha mi wayno yo Jalalu Dini Ba en i ceerno Amadou Tidiani Mamadou Seydi Madina Gounaji so wona mi yaha mi wayno yo Yero Atoumane Demba Bocar ala Sammade Gero Demba en so wona mi yaha mi wayno yo ɓiɓɓe ceerno Khalidou Boutanda Ɓuɗumar Seydi Ly mi tawi toon Idrissa en ɓe Murtada en ɓe waɗi babiraɗo ceerno Khalidou haade ko ɓeydi goto Siri Tamedi ceerno Amadou Hoore Liima en Jibril Racine Baydi Hammadi Makka Melga en Mamadou Delde Melga en so wona mi yaha mi wayno yo seere Anta ko mi suusa haaldu ɗen ɗon koode kaamiɗen anndi ni ɓiɗɗo o so jibinama sa a noddini e ley nofru makko a wuurni kaaɗo heeri ba nelde to oɗo kaseji keɓon ko jewtori a jangi inna anzelnahu a tutte yeeso sugo o zinata kasim o watta zina fa o maya ɗum woni ñande o jibinande wona janngugo a jangi ayatal kursiyu a tutte hoore makko o haangetake fa o yalta e aduna Allah woni ndiyan kam makko so ɗum iwi ɗon bandiraɓe tedduɗo keɗuɗo kaseti o ñande ɗen fof ƴekka tamorore sa heeɓi ƴeewa neɗɗo moƴƴo ƴakkan ma sa heɓay an hoore ma ƴakkana hoore ma turta tamoro ngo ndiyan tamoro ngo e hunuko makko ko adinde o muynata kosam endu yummakko gilla o muynali kosam ɗam turta tamoro ngo e hunuko makko mo o jangguidi fuu o daɗat ɗum ko o janggi fuu o wawat bisimilla Ibrahima maraɓe sire tutta ɗum e hunuko makko sa a tutti ɗum e hunuko makko neɗɗo kala mo o jangguidi fuu o wawat o daɗat ɗum gandal o daɗat ɗum hakkille so ɗum iwi ɗon sukunu ndu laaɓe so sukunu ndu laɓama peese e baski misane so sukunu ndu peetama ni janno bonali bonnali aadi maraɓe sire so sukunu ndu peesama hay so tawi diisi ɗum hawri kanŋe sugum ndu yaha sakko yee kanŋe o yaha sakko yee sugum ndu gaɗa no jiɗɗa ko ni woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam waɗananno sukaaɓe suka o sa a sakkiki kanŋe o ma Allah wan e suka o balɗe so ɗum iwi ɗon eɗen jaha jubbande ñande nden fuu inda inde sukaɓe wata acca fa timma yontere so mbi'a aɗa inde suka o kasetiji ɗi mbaɗi kama bandiraɓe Boakary Amadou Farana l'an 2006 ɗam giɗo am waali so kolondi waali sa sira sa yettama taw waali sa sira sa batama taw
waali sasira sa hoɗanama a taw bamba ɓiyum jana wondude ma wana gondal mbeelu ma sa turi ko turoto sa jooɗi ko jooɗude sera ma kono sa fiyama jingata oɗo kaseti lante 1006 mi naati galle ma gay kirsama maaroji tartama nebameji tayinam musuji dawaɗe darta carte d'identité fa keɓan narɗo ƴaka guiye pulaji fu woni leydi nana hooli gandal maɗa ngal ɗi pulaji fu mo gaddunoɗa asannoɗama gaska fu heddike e gaska ko waali alhamdulillahi rabbil alamina ala sa nani wiyama gandal nafowal ni woni gandal nafowal minen ñama kala ene ñagotoɓe somin jeeyi tan min gam nan paye amin danse min dokke jawdi min jalane e jaam e janjere e jaleɗe min ƴaga gande min koota goɗɗo kacin mbarana waɗane hono noon goɗɗo kacin mbarana waali sasira yo Allah juumo an woni bamum ɓoy waali sasira an woni bamum samayel waali sasira an woni bamum demba waali sasira an woni bamum aljuma waali o woni pateru an woni bamum aset waali sasira an woni o woni modibo an woni bamul bomel waali sasira an woni bamul kumayel waali sasira an woni bamul jibayel waali sasira waali sasira kaseti maɗa fuɗɗitama oga ko bangue ɗimmo o kaseti yahan faransi o kaseti yahan mali oɗo kaseti mi naɓan ɗum nokkuɗo wiyete leydi Kolda o kaseti mi naɓan ɗum leydi Fuuta ɓiɓɓe Fuutankoɓe keɗo min e maɗa en jiidi waali albarka dokkuɗo no yeggita dokkaɗo no yeggita kono Allah yeggitata Allah mo yeggitata o yo yoɓu Mamadou Darde Gueye en keɗoto oɗo kaseti nayyi Samba Kebbe en Abdoul Kebbe en keɗoto o kaseti Hamme Diallo Wubbo Wole en keɗoto o kaseti Sampayla ka en Wuro Himadou keɗoto oɗo kaseti mo wala hana ñamlade mo wala koyko somo wala ñamlike mo wala ñande ñamande yoɓete goto koɗo mayana mo waɗi galle maɗa ko fu Jibi Lambal mo seeɗa kaare o ɓe ceediki ɗum min e maɓɓe jaadi e Isira Demba Campane e oɗo Isa joguiɗo hoɗo jogosuro o minen jaadi jama o ana sata a sikkat ɗum subaka juulde galle waali ana weɗi de paalen juubi baalen jumne saɓa mi feɗendu maɗa sa mettike lawol gotol so jungo maɗa ngo nanggaka a wattan to sappo ɗi kala eɗen puɗa kaseti o eɗen kaala haalaji nafoji barkiɗi hande haala tarihiji ɗi immotako tarihiji gonga e haqiqa ko nafata bani adama en jaadi e kaseti o joni Jibi Lambal yettiri a tawi min jeeyi e kaseti o galle Oumar Abdoullahi Diallo gonɗen nene galle en kañum ɓe ndey daw enana caaɗa ana caa muuko ma kan sakka lakka bukka lakka miɗen ñaama wala hana ñala hana ñamlade mo wala galle Oumar Diallo ana weeli ɗon gonmi min nelɗiɗɗo kasitiji waali sasira albarka joni mi yahan mi yiide mabuɓe rewɓeɓe kañum ɓe wayliɓe rewɓeɓe alhamdulillahi rabbil alamina ɗiɗo ɓe aɗa ɗo bama ko ɗo goto o ana toppari to mari maar o woni suwadu Amadou Seydi yaga Moussa Samba Suli mo tigiɗo goto o mbiɗa wiya ɗum soppere kañƴe goto o mbiɗa wiya ɗum mari maar gonɗo France o mbiɗa wiya ɗum Fodou Amérique o woni Solli Hammadi Boubacar joni mi yahan mi yiido e mabɓe inchallahu Isa aradallahu Isa nane en puɗɗino kasitiji ɗi mine ɓamta oga banggue sa yeehi mbiyana kam jenɗi bammaɗo e kañumɓe sana seydi ɓiɓɓe ñeñɓe welɓe tawde leydi Kolda wawɓe mbammu sanne sanne ɓe mbiya miɗo salmina e guiɗo maɗa mo mbinoɗa kam Dawda de mbiyana kam Dawda Balde e ceerno Oumar Kane mbiya miɗo salmina ɓe nani oɗo kasidi sa yettidi mbiya kalifa mabɓe Allah toon kamɓene Oumar Faraba Mbañugu aɗa kiidira en ɓamti haala ka nokkuɗo mbiɗen
inde suka o wata mbi'ami accan fa balɗe jeetati timma nelaɗo waɗali ɗum fa balɗe jeetati timma so inda suka o laawa kalla wana noon wadde ñande o jibina nde fof ñumoɗa e noppi makko indiramo inde moƴƴere dokkamo inde moƴƴere saabi a anda so tawi balɗe jeetati ɗara tawa omo wuuri walla mo maayi Allah jeyi wonki so Allah wuurnimo fa o jooɗike balɗe jeetati ɗe fa o wuuri yumma wuuri baaba wuuri julɓe kawri hen nodda julɓe peññina ine nde dokkamo mbiyamo ni indirmomi ceerna ine nde nden arandere mawɓe nden ana gaɗanno suku ndu e ñorko soɓe gaɗi suku ndu e ñorko ɓe kippa ɗum wadde ɗo oɗo yurno hen daña ko jangge mocca tutta hen hokke o to yurno daña ko mocci hen tutta hokke o ga yurno ɗum secret noon secret o wonana nden arande nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko yami so ɓiɗɗo jibinama yo ɓiɗɗo o nafe saabi bawɗe gana goto yo julɓe noddodir o wadda mbuɗum o wadda feccere mbuɗum o wadda 15 oɗo ko wawi fof ɓe gadda cegle ɓe gadda ko maawi ɓe gadda comti jurmo sugo ndenno ɗum waɗi yimɓe nde watti yimɓe ana toon joote jawdi naatiɓe ɓe joote jawdi naatiɓe nde woɓɓe jaaha mbiya debbo mum jibini tawa debbo o jibinayi ɓe jeehi ɓe jiitoyi ɗum nelaɗo sallah sallam wi hay joni ko debbo mum jibini fuu laaɓa ɗin sugundu sugo o so laaɓi sugundu sugo o sugundu waɗe e ñorgo wadde e holle yimɓe ɓe ɗum woni jurnuɗa juula e nelaɗo jurnuɗa sugundu sa tawi ɗum cukalel togojel sugundu cukalel sugundu gorko mawɗo nanda sa tawi ɗum sugundu nayamal juula e nelaɗo mbiya allahumma salli ala seydina mamadou andi ka o ka ko woni so tawi ɗum gorbal so tawi kañil ɗum sugundu bombal aɗa andi so ɗum cukalel keccel juula e nelaɗo daña ko nokkuɗa jurmoɗa sa tawi ɗum sugundu nayejo sa tawi ɗum sugundu nayejo juula e nelajo mofta poso ma wata yulede ɗum waɗira ɗum secret noon so tawi a peesi sugundu ƴeewe kanŋe dimu ko jillaali kanŋe o peeside e sukuru ndu ko hawri e sukuru ndu fof nden yaha cakkoyoɗa kanŋe o sukuru ndu no Allah sa yiɗi a moftanammo somo waɗa hen goɗɗum duuda du goɗɗo so a suuɗoyandu walla ubbandu neɗɗo e leydi jeeya no ɗum ko an andi goto fof no jogui no waɗi hen won moftano sukuru ɓinguel muɗumen gilla e keccel ana gaɗa hen haaji yimmuɗum ɗum e sariya kasi wona goto sirruji goɗɗi ɗi moftirte ko fa kumta haaji ma wona ana daqui walla ana ala duudaduji goɗɗi ana so ɗum iwi toon jawdiri ndi wadde jawdiri makko hirse so jawdiri ndi ana hirse ɗum ne kasim ujunaji temedere neɗɗo anda holno hirsirte anda holko hirsete anda so hirtama kasim holno waɗirte woɓɓe ka ɓaman laɓɓi tan ñeddita bisimillahi tan allahu akbar Allah yaldanima ɗum nani ɗum ene hirse ɓe ganda holko hirsata ɓe ganda holno hirsite ɗum ɗo yo sécurité kewɗi saɗa hirsa sa a ronkay a fewtinan funnague saɗa andi ɗo funnague heedi walla pewtina e suudu kaaba tat woni maɗa haala ka funnague o yo batte enen juldoɓe gaaɓe suudu kaaba hetti en ko funnague ɗum waɗi jingui nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oɗon jiiya so nelaɗo ana juula e kañum enen julɓe heddiɓe gonɓe caggal rasulu sallllahu alih wa sallam sen juuli sen mbi assalamu ɗo gayniten julde sa fewti tiine ma neɗɗo yeeso maɗo sa wi assalamu saɗa wiya aleykum tawan hoore ma nde yeehi jungo ñaamo toon mbiyata aleykum assalamu o ɗo yeeso maɗa ɗo hoore ma tiine ma nde fewto ka saɗa wiya aleykum banggue ñaamoto yaata aɗa andi ko firu makka banggue ñaamo hetti madina nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi hubbi waɗani minal imani yimɓe suudu bamuɗo jeyano e limanagal jeeya ɗum waɗi so sule guise wi kam hikka oye Boukary Amadou farna ko neɗɗo woni fof ɗo gonɗa fof wata jeggita hoore ma ɗo gonɗa fof wata jeggita ko gonɗa ko o wi yeggitinde hoore muɗum ana addana neɗɗo majjude wata neɗɗo yeggitin ɗemgal muɗum wata neɗɗo yeggitin leñol mum wata neɗɗo yeggitin ko woni ko ko neɗɗo jingan ko woni ko hikka o qimamo ne waɗi kam si porté to Dakar alhaji sile guise kanko e miniraɓe makko e wondiɓe makko e invitation on gasi nde ɓiɓɓe makko ɓe heddiɓe ɓe mbi mawɗo sile min jaɓani an tan waɗi Boukary invité minen nen ɓe heddiɓe ɓene mbiɗa jogui makko gueɗal woni Dawda Dia en e Mamadou Kiiɗe en e Bayla Thiam en e Modibo Sangote en e sukaɓe ɓiɓɓe makko woɓɓe
ɓen ɗon noddodiri Demba Jum Alaji Demba Jum en wona Demba Jum tan de wi astahfirullah a wiyan Alaji Demba Jum so neɗɗo inni Demba Jum so wi ali Alaji Demba Jum aɗa foti wiide astahfirullah subhanallah yo Allah yaafa nden ɓeɗo noddodiri so kasi gaɗi kam invité goɗɗo ñande muɗum nde fay golodi jur sama tew ndawuje wono ko yiyatake hande ko fujir sama ñande muɗum nde wuli koy ñande muɗum nde Boubacar wari mu wuuri ɓiɓɓe ma bo ɓe mbi gawe ƴeeɓen holko woni culture ñayɓe kalanamin holko woni ñayde Boubacar min nani a haali arabeɓe min nani a haali ful min nani a haali seɗɗe holko woni ñayde ndiyan woni nde cifani yimɓeɓe seeɗa mimi ñeñagal heewa ko heddi hen ñeñagal hande tubakoɓe keddori ñeñɓe tubakoɓe gari e leydi ndi tawi Mahboub ana cuuranno rimɓe ɗum ana cañanno tappije dimme ana cañanno leppi dimme ana cañanno alasoji bugin woni ko watte kaalaji ko watte dow hoore ko ɗigaji ñaggal ana cuuranno rimɓe mum tubakoɓe jaadi e bagui ɓe cañi basam riisi eɓe daara teddude en bagui o goto fu yalti kilhiri mum hay so ƴeeñi to leydi kasetti amin télévision siley gisa ñande mum nde jaɓay wadde basam riisi wutte leppi oɗe ƴeewen ko Mahboub ɓe golliratno ko fu tubakoɓe gari jangguiɗi punti en ɓe jaadi inne ɗe heddi dow hoore ɓe on golle o ana daara majjude tinneɗe mata golle o majju garten e cosanɗe tubakoɓe naati e leydi ndi ɓe gari ɓe tawi ɓiɓɓe wambaɓe ana koɗanno kolli ana koɗna rimɓe ana murtinno ɓe jaadi guitaruji ɓe gaddi magnétoji ɓe gaddi kaseteji eɗen daara yeggitinde kolli ɗi a hawrane ɓinguel ma tan tawa ana waɗa caccaja ana woma danse ana wiya hoɗum woni ɗum wiya ɗum ko Michael Jackson oɗo ko Bob Marley eɓe daara fa e majjintine culture meɗen fantan ana daara majjude kara ana daara majjude njaru ana daara majjude bawɗi ana daara majjude tinɗe wat tubakoɓe jaade culture men ɓe puntiɓe eɓe daara yaarude hen inne nde ana heddi e meɗen tinnoɗen wata ñeñagal ngal yaade mbiyami ɓe tubakoɓe tawi e leydi ndi ko wiyete ɓiɓɓe lawɓe ɓe ana ceha goɗɗi ana ceɓa unude e baafe ana udda ɓiɓɓe rimɓe meɗen fa keɓana cuuroro ɗum woni suuɗortu suudu ma tubakoɓe gari janggi koɓe janggi e liiji e jooɗorɗe koɓe pewni hande e leɗɗe ko e batoŋaji koɓe pewni hande ko enen en mbawa pewni ɓe jaadi e golle o eɓen ɗum ɓe jangganno e leydi meɗen wona koɓe gaddata maaroji maɓɓe e nebameji maɓɓe e maafeji maɓɓe pelɗe ɓe dokka en ko wona mere de tubako wona kahaako ɓe garoɓe janggude holko gonɗen e holko golleten golleji meɗen ɗi ɗi ekkito heddo eɓe moora koye maɓɓe eɓe inna koye maɓɓe nde Samba Diallo min mbiyete Amadou Tammoura min mbiyete Seydou Diallo Seydi Sow min mbiyete Ousmane Bari Hamidou Ba min mbiyete eɓe ƴeewa jettoje leydi ndi eɓe ƴeewa gude eɓe kaddo tubaji mawɗi cayaji eɓe gaɗa ɓe gana ngaɓe culture men oɓe janggata faaɓe tetta enen kettoɗen inne ɗe golle o kamɓe ɓe jaadani jawɓe gari ɓe tawi waliyaɓe mawɓe ana e leydi ndi e Alhaji Umar Al Fouti en ene gollanno golleji mawɗi ƴeewe waliyaɓe tan mi indata goto sabi bambaɗo ko bambaɗo tan ala ɗo jeedi ala kiltiri ƴeewe tawi waliyaɓe mawɓe leyɗe men leydi fu waɗa jogui waliyu mawɗo e sahabaɓe mawɓe e annabaɓe mawɓe nden a jooɗoto waliyu mawɗo wima hunde man manire ana kaari ɓe punti ɓe dokki kalisiji ɓayeji ɓe pewni portable ngaji ɓe pewni téléphone ji e radio ji ɓe gandi gande muɗumen ɓe jaadi e sirlu o ƴewɓe mbappidi en e yimɓe ɓe ɓe tawi ɓiɓɓe wayluɓe an tafa jamɗe ƴew koɓe pewni avion ji e mobile aji ko hande en mbawa fewnude ɓe goppidi en inde nde ɗum kalami Alaji Sile Gise en mbimi ɓe tawi e leydi ndi hunde ko wiyete e ɓiɓɓe awluɓe ɓe tawi e leydi ndi e siruji ñenɗe ɗiɗi ɓe tawi Bambar ɓe tawi Pullo Labbo ɓe tawi e leydi ndi Baylo ɓe tawi e leydi ndi Baylo ɓe tawi Bambaro ɓe tawi Labbo ɓe tawi Maako ɓiɓɓe Maako goto fof ko gollatno ko ɓe teeti en leƴƴi ñeƴƴe joyɗi ɓe teeti ɗum golle liɗɗi ɗe keddoyɗi eɓe daara hedorade inde nde tan min komi kaari tinnoɗen gonɗen gondal sabbi Allah joni noon hande wona on taariki gondumi hande gondumi ko taariki kono ɓiɗɗo nehirte so ɓiɗɗo jibinama holko o wonata mbaɗo Allah koddirɗo kaseti yaade Issa Bambaro oɗo kaseti ko pari o faami wiima so tawi kaseti o haalde Salifou Sawo en e Abdourahmani Mody Dia en e Alhassane Malick Dia en
bobosi so kaseti o haaldi e maɓɓe e kañum ɓe Ousmane Diallo kuma ndaw en e ɓiɓɓe sawɓe boruje ɓe fu arab leydi barito e kañum ɓe ɓiɓɓe jalluɓe melgal Mamadou Hafsatou Diallo en e kañum Mamadou Demba Diallo en so ɗiɗo kasetiji kaldi e ɓiɓɓe jalluɓe e ɓiɓɓe fulɓe aduna o Afrique fof Samba Sata Gangue en miɗa yiiɗi jima e bawɗi ɗi seeɗa mi yaada e ɓiɓɓe hono waɗata kaseti o ɓeydo men ko ɓeydo haade bisimilla Isa jamdeji kecoro majir saro hunde wecco e nammodiri jemmam cajali wendogo no hatta dawata bannata jikke aduna o bo salmima fo waynima tuteraki waɗede kolokoma Allah so waali sajira ɗiɗe yo bawɗi ma ani Abdou Karim Diallo ferata ɓulata haɗata fiitata ñaagi Allah fiitata aadi Allah waali wata ma e jamma waali wata ma e ñalawma waali wata ma e kiikiiɗe wata ma e midi waali wata ma e abada sa nani wiyama wata ma e jamma wata ma e wala yitere so neɗɗo maayi wala guite jamma e ñalawma fof jamma mum sa nani wiyama wati ma e midi wata ma e cagatagal ma so neɗɗo maayi e cagatagal muɗum maayi midi sa nani wiyama wati ma e abada wata ma e accali ɗiɗɗo so neɗɗo maayi accali ɗiɗɗo accali inde a on majji so guurɗo ayi so maayiɗo mantama guurɗo woppama golle woni mo waɗay sawdi so kaseti ɗi puɗɗama sa fonde ko ɓuuri ko ɓuuri ko tikkata yo neɗɗo wata sala maayde kono yo neɗɗo sala yeggitede noon Souley Guissé wi kam oye Boakary wata neɗɗo sala maayde Alaji Souley Guissé Dakar jama terre international aduna o faamimo nde ɓiɓɓe sénégalais en yanano leydi Zaïre Sénégal feccere muɗum fof doƴƴina tikkalle makko so wona nden téléphone waɗa wiya balle Alaji Souley Guissé beele omo heɓa bandiraɓe makko walla no ɗemmin bandiraɓe makko garta suudu baba omo jeyano e daɗiɗe fa bandiraɓe ɓiɓɓe suudu baba garta suudu baba wata joolade beele ana joolte o wi yo neɗɗo sala Boakary Amadou Farala mbibinama o wi yo neɗɗo salo wata sala mayde kono yo neɗɗo salo yeggitede ayi waali sasira komin gaɗale kasiti maɗa hande fu min mbawa seydi so ibira dema campan ande jibi mbiya noon kam miɗen jewta Oumar Wali Samba ɗon ɗode kaɗa heeri ba en e kañum ɓe soya waccini jooka jagata mulleka kadi gandangal e siye ko ali e ndamani ali warami e Alaji Samba Coulibaly en mbiyamino jewtete fof groupe amo e Mamadou Oumar Sall en Mamadou Amadou Diarani li fara feñje jawo dalli Birama jawɓe buubu hoji so yiwa handi feere ladde boni so jiifa ala kaalisi ɓootore lacciri ɗum seydi so andi mi haɗanima waali mbimi so neɗɗo wuuri arde joni jiɗi yettude o wi waali aɗa jogii yiɓe aɗa jogii giƴiraaɓe ɓe jeggitatake wuro e ladde kala bani adama yiɗa yeggitede way Allah sa natti ñagat ɗum tan cikkanta kono jidde nde wala mi haalanimo mbimi giɗo waala e seyi e sehla giɗo maɗa kañum e sehla eɓe mbaadi hono no junngo maɗa e yitere maɗa junngo ma aɗa yiɗi ɗum sanne yitere ma aɗa yiɗi ɗum sanne
ayi wona hono a yiɗa jungo maɗa ngo kono yitere nde ɓurɗa yide sabi ko wi fa yetto yitere nde ko jungo ngo sakkoto mbiyana kam Amaro Camara mo Dalapil mbiɗa jawtude mi salmi e kañum Mamoudou Sow en e yiɗɓe ma sehliraɓe maɗa wondiɓe maɗa wuuro e ladde kala mbiyaɓe mi salminaka eɗen ɓamtano suka o mbimami suka baɗantere en jotti keɗo mbimami kirsa jawdi ndi saɗa hirsa jawdi ndi sa fewtini ɗum funnague fewtide funnague nde e batte men ene yimɓe julɗo funnague sa ɓami laɗiki a wi bisimillahi Allahu akbar ɗum nde kasen so tawi a yeggitayi kono sa wi yeggiti wiide bisimillahi a hirsi a yeggiti wiide bisimillahi o gacce ngala e so tawi aɗa annino wiide a yeggiti bisimillahi o kasinne inde Allah fof induɗa so tawi ko inde Allah hirsona dagoye mum ka enen ka neesu meɗen yo bisimillahi arrahmani sa wi alhamdulillah ana hirsi sa wi qul huwallahu ana hirsa inde Allah mbawɗa innude fof ana wawi hirsude ka enen ka bisimillahi fuɗɗorɗe non woni aadi men e non woni neesu men wonnalaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗanno masabuji noon aɗa kewi sifaji dewte ana keewi haalaji neɗɗo fammina dewte fannude dewtere hen wodere fof ko haali e fannu goɗɗo fof ko haali sa indi inde Allah nde won dewte goɗɗe ana kawri alhamdulillahi walillahi hamdu fala bas alayhi fasi wala e maɗa kono noon so tawi a wi bisimillahi non wonno enen mbiyeten saɗa hirsa tinnoɗa saɗa hirsa wata yokorde nde hettu less won feccoɓe kono wata nde hettu less tan acci yokorde yaha dow nde yokorde nde hetti less fof ko kirtata ko jiibi andude won ko hirsete won ko borete won ko hirsetake ana ñaami won ko jeddi gacci mum kadi e fumi sendanma ɗum saɗa hirsa a yi bisimillahi Allah akbar yokorde nde hetti dow a hirsi ƴiƴam meji ɗiye ɗiɗi kono ƴiƴam artoɗam yaltude puupojam ɗam jogiɗam sembe ɗam ɗam ana harmi so saami e comcol ma juulata so wona loote ɗam ɗon juulata so saami e comcol nan nene galle kori jam ɗum no moƴƴa tijjanede ibira e jibi e beeli mbiyon gawlamo mbiɗa jawɗum koye 6 sara mi wayrimo sanne ndey daw en kañum e nene galla en ana caabuku maka maseji ƴana jaata Mariama Abdoullahi en arande jandam ɗam ana harmi fay to sañi e comcol ma juulata sakkitotoɗam dewre lesɗam hono jorotoɗam jam ɗam ana tagi hay sa a fayi a ñaami sa a nefay ala kuuɗe ɗe ko heddi kasi fof subana ƴiƴam puupojam ɗam fa nefale daba o fu ana ñaami illa ko nefuɗa hen e gilla e ɗamol mum fa e tekketol mum ko hirsete koko hirsete golode noon anda mbore warade woni laygal ɗo ɗum wonno woni wan har wara inna sani aka huwalam daño maɗa o woni tañaɗo jaggal ɗum Mouhamadou sallllahu alih w sallam haalanana Allah jippe makko nde heferɓe ɓe mbino aɗa jennamo nde Allah yoftanima ɗon yenware makko o wi gaño maɗa inna sani aka gaño maɗa o huwalam tan kañum woni tañaɗo laaji ɗum woni koɓe mi nanino gorko mawɗo goto yo Allah yarra e makko omo haalanno kono o firtali ko ɗum firti ko kono nde nanomi kaseti o de min mi andi ko haalakaji joni ko omo wiye Alhaji Mamoudou Dia yo Allah yarra e makko mi naninomo haala e kaseti makko o wi Allah aɗi ƴettade so kamɓe holiyaɓe ɓe jokkinen soɓe holiyaɓe ƴetti ko o
firtorade seereɓe holko firti haala ka kono nde o haali haala ka de min mi faami sabi mi andi aya qur'ana biyeɗen walam taro tan ko Allah ƴettike alhamdulillahi anduɓe ɓe koɓe kaali fof sa yaawa sa yaawi tan sa yettiɓe a naata nde eri ko gatta fo accu fa bawa faysat laato gujjo accu gona mawɗo wuyɓe wata jam wonde gujjo portere nden kasi sa hirsi andu kala ko woni e leydi yam so maayi so tawi leydi yam ɗan tan wurata so maayi fay so hirsaka aɗa ñaame ko woni leydi yam ha yettade munu maayo kono ko wiyete seyɗani maayo kala ko woni e leydi yam ko wurata leydi yam defteɗe jettude tan ko ele ɓe mbi ele ana wawi wurde ndiyam ele ana wawi wurde ɗe ele ana wawi wurde e ndiyam ana wawi wurde e jordi so tawi e jordi jeeya so tawi e jordi jeeya wajibi so wona hirse so tawi jeeya ko e ndiyam ko hawra ɗum nde wajibi ana ñaame tawa hirsaka en mbiyeno yoga e gueɗe ɗe ɗum so wona mbayni ɗen so en mbaynaki en cuusa ha to ɗum woni so ɓiɗɗo jibinama holko wonoyta holko jogori wonde ɗum woni hono ko wiyete samsu zaharata uɗari ɗamaru mustari zuhar sifaji seere waliyaɓe ɗum mi accini waliyaɓe Allah ɓe gueɗal Mouhamadou Boun Abdoullahi Boun Abdoul Mouɗalib Boun Hashimi en ndi ñande yaltata makka tan Panneau représenté d'un panneau de danger. Panneau représenté d'un panneau de danger.